Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on kofnam on kettama on gelanama hayruji ɗuɗɗi bana en mbi hande video meɗen ha dow TikTok en kaɓɓango video meɗen je hande to Allah lamiɗo hoddiri. Ko min hollugo en ha gal TikTok bandiraɓe bana en wolwi ha video fuɗɗam video meɗen laabi kuje tati on yago ɗiɗi yago tati. Aran majum ni woli mo wiyam to posti video mako gal TikTok ɓe larata video majum dillata dai ɗum himɓe larata. To mi hollan on no ngarata on posta video moɗon daya himɓe lara sosai. Ɗo aran man ɗiɗi majum ɓe himɓe fere ɗo sinka TikTok maɓɓe ɗo yaraɓe connection sosai. Mi hollan on lawol ngol tokkoto TikTok man acca yarugo connection sosai. To nonnon tataɓol majum woɓɓe fere ɗon mbi'a gidai keɓa connection gratis mere. To kanjum connection gratis mere ta yiɗi a heɓa sai a wolwana ngal lamba je 694 77 13 90 a wi'a yiɗi connection gratis minin bo min laran min waɗana min hokke to Allah muyi. En nasta nder video majum bana ni. Aran majum ni ta nasti nder TikTok maɗa banni. Ok, ta nasti nder TikTok ma banni hidde ko a heɓa taski video maɗa a posta video man ɗo a yiyan ha les ɗo ba alama profile sai a wara nasta ha profile banni. To a nasti ha profile banni a laran didi tati ha dow ha toni to konti am Abdulkadir foti a waɗa recherche hedi TikTok maɗa hosa abona be chaine amin ɗo sai a wara nasta ha ɗo. To a nasti ha ɗo sai a wara nasta ha setting and privacy. To a nasti ha setting and privacy shikenan sai a jippo les be hakkilo a laran kungel ɗo waɗi activity center. To a famai ko watta activity center yiyan kungel ba leryel ni sai a hosa a mema dow magel banni. To a memi dow magel banni waddante ba a yiyata ɗo sai a wara a nasta ha ɗo je premier ɗo. To a nasti ha ton sai a wara waɗa select ha ɗo. To a waɗi select sai a wara ha les ɗo a wara kosha kuje video ji ɗo pat a kosha ɗi. To a koshiri sai a hosa a waɗa delete a efasa ɗi fu maji. Ok, to a efasi ɗi timmi sai a waɗa retour. To a waɗi retour sai a jippo les again a waɗa retour ha jottani. Ok, to a waɗi retour sai a jippo les be hakkilo ɓe zo waɗugo retour. Ɗiɗi tati ha ɗo to a memi ɗi a wara nasta ha parametres setting and privacy. Ok, sai a jippo les be hakkilo. To a jippi les be hakkilo a yiyan free up space ha ɗo ha mi memi ɗo a laran ba alama kondon shara banni ba ɗo sai a nasta ha ton. A nasti ha ton sai a wara waɗa clear je ɗo a efasa ɗum. To a efasi ɗum shikenan sai a wara a nasta a yaha a hosa video ma je a yiɗi postugo. A nasta ha please ɗo a hosa a wara a tefa video maɗa je yiɗi a posta. Ok, to a hosi video ma je a yiɗi a posta masalan bana foto ɗo. A hosi video ma je a yiɗi a posta sai a wara a nasta next sivan a wari a posta a yiyan babal hashtag ɗo a hosa hashtag man. Ok, to a memi hashtag banni hokkete a wara a winda irada bindi ba je a yiyata ɗo banni majum a hosa a winda tan mi a lari ɗi hosa a winda amma ko je tefa sai to a arti a yi hash je ɗo kanjum ɗo hokka video heɓa daya sosai himɓe lara video majum sosai. To shikenan sai a hosa a posta video maɗa. To a yiɗi a ɓesda a waɗa mentioning bo foti a nasta ha ɗo a waɗa mentioning kala mo yiɗi a menshona mentioning bana wigo to a menshoni kala mo hosi pat ta posti video maɗa dole ko yiɗi ko yiɗa pat o laran video maɗa ba wigo inchallah. Ɗo on video meɗen je hande on gettama on gelanama hayruji ɗuɗɗi. Ummoɗon biyeteɗo Abdulkadir Abubakar inchallah. Ɓe ɗon wiɗen assalamu alaikum wa rahmatullah siwte jam.